capanɗe joyi e go'o aljuma caggal nde kaɗo juma uɗita capanɗe nayi e jeegom yontere teskoɗen aljumaji ɗiɗi yeeso ko kaɗo juma heɓata hitande oɗo aljuma hande watti capanɗe joyi e go'o ko kaɗo juma ene juule taw koye gardagol Ceerno Basiru Thiam jonte capanɗe nayi e jeegom hande kadi Bela TV dawri artande on e kaɗo juma mawka ka legal sifaw e roɓindade golle ɗe iwrude banggue rewo worgo hirnangue kaye funnangue ha e ƴettande en khutba o e konguɗi wattan nde juma juula bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yawo Bela TV eɗen ñaagui Allah yo Allah rokku en korka jaɓaka yo Allah rokku en juulu jaɓangu kono kadi yo Allah rokku en aljumaji jaɓaɗi en juuroton ni e bowal jumaka ko ceerno men Ceerno Basiru Mouhamadoul Basiru Thiam woni garowo ɗa o kanko e sete makko gam tinade to mimbar to e wadde khutba e julnude yimɓeɓe mbawen hettade khutba o garten e bandiraɓe e hettade konguɗi ɗi suuti caggal nde jumaka juula Ousmane Touré ga e haala he Ousmane Touré to e caméra he en jetti en jarni yeɓiyankoɓe a yaw Bela TV kala e kuuɓal yo Allah rokki en korka jaɓaka enen kala e julde الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا أيها الناس، إن الدنيا دار لمن لا دار له، ولها يجمع من لا عقل له. إنما هي دار فناء وغرور، ومصائب تنسي كل سرور. عزيزها ذليل وكثيرها قليل، حيها يموت وخيرها يفوت، ولا يركن إليها إلا الأحمق أعمى البصيرة. والدار الآخرة هي المرجع والمآب، وتقوى الله خير زاد وأكثر ثواب. فاتركوا الغفلة، فما بعد الحياة إلا الممات، وما بعد الوجدان إلا الفوات، وما بعد القصور إلا سكن القبور. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها. هو الحي لا إله إلا هو، فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، إن الفرح بالدنيا هو الغرور، بل الفرح بالآخرة هو السرور. وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الدار الفانية. وبادروا بالأعمال الصالحات، فما عند الله خير وأبقى، ولهو الدنيا أشر وأشقى. فطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس، وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. اللهم انصر دينك وأهلك عدوك، اللهم انصر دينك وأهلك عدوك، اللهم انصر دينك وأهلك عدوك. اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد، واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم اردد عنا زيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد. اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين، وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.
fof o yaafo en nder gite meɗen fewnana en ɓesguji men yo Allah fewnu en fewnana en ɓesguji meɗen Allah waɗ en jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗi en jaɓaɓe jaɓanaɓe o waɗa en hawruɓe hawridinaɓe e peewal o waɗa en hawruɓe hawridinaɓe e peewal o waɗa en heeriɓe almuɓe cheikhna ahmad o tijani waɗa en heeriɓe almuɓe cheikhna ahmad tijani radiyallahu taala anhu radiyallahu taala anhu humtana en haajuji men dagiɗi fof humtana en haajuji men dagiɗi fof o sellina rafiji men o sellina rafiji men yurmo o yaafo mayde men e dendagal mayɓe julɓe o yurmo o yaafo mayɓe men e dendagal mayɓe julɓe Allah jaccintanniɓe men yo Allah jaccintanniɓe men ɓeydana ɓe toon nde wiyaji o keeri ɓeydana ɓe toon nde wiyaji keeriɗi kala gooto e men ko dillinta sababu ɗo kala e gooto e men to dillinta sababu ɗo Allah waɗan ɗum ɗon barke yo Allah waɗan ɗum ɗon barke ko jooɗiɓe e ɗanniɓe fof nomo jooɗiɓe e ɗanniɓe fof Allah wadde hen ndenka Allah wadde hen ndenka en udditare e yaaje wadde hen udditare e yaaje men wonɓe laaɓi ɓe cuwa yettade ɗe wonɓe laaɓi ɓe cuwa yettade ɓeene yo Allah newnan ɓe yo Allah newnan ɓe newnan ɓe ɓe jotto e jaam newnanaɓe ɓe jettoyi e jaam ɓe ngala hen kayitaji kadi yo Allah ɓe ngala hen kayitaji kadi yo Allah newnu newna kadi golle pocciɗe newnana ɓe golle pocciɗe onon gonka foccika newna kadi gonka foccika yaaki rasulillahi ɓe jaaki rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam laatoɓe gande ɓene Allah laatoɓe gande ɓeene yo Allah newnu gila e qur'ana o ha e jangdeli keɗi gila e qur'ana o ha e jangdeli keddiɗi ɗi fof o wadde hen fahmu o wadde hen faamu o waɗa hen barke o waɗa hen barke hokka en naftorade o hokka en naftorade yaaki rasulillahi e jaadi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam Allah jurnan en gurdam ceerno yo Allah jurnan en gurdam ceerno men waddana mo hen cellal e sembe waddanamo hen cellal e sembe ɓooya ɗowde en e ardade o en ɓooya ɗowde en e ardade en ɓooya naftude en e fewjande o en ɓooya naftude en e fewjande en enne ɓooyen jabde fewjanede enenne ɓooyen jabde fewjanede ɓooyen heddade e ahdi ɓooyen heddade e ahdi ɓooyen heddade e yamirore ɓooyen heddade e yamirore ɓooyen naftorade mo ɓooyen naftorade mo Allah jaɓana en almudagal ngal Allah jaɓana en almudagal ngal jaɓana en fergo ngo o jaɓana en fergo ngo hokka en fandinde o rokka en fandinde yaaki rasulillahi jaadi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam wona ɗum ko kadi tinnode ne silki ono o wona ɗum kone kadi ciinodene silki o ono moƴƴi kadi ziyara janggo o ziyara men janggo ziyara dental ngal ko ziyara dental ngal fof ko hunde mawde e meɗen ko hunde mawde e meɗen batten hen haqqille no moƴƴi batten hen hakkillaji men no moƴƴi janggo woni 17 koorka janggo woni 17 koorka woni sababu o ko nden wonno wolde badiri woni sababu o ko nden wonno wolde badiri wolde mawde wolde mawde e golwole nelaɗo e golwole nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nden julɓe dañi poolgu nden julɓe dañi poolgu ɓe dañi victoire mawɗo ɓe dañi victoire mawɗo kadi doole keeferu yifi hankati doole keeferu yifi sembe l'islam ɓamti sembe l'islam ɓamti ɗum ko ñalawma janggo ɗum noon ko ñalawma janggo nden l'islam dañi poolgu ko nden l'islam dañi poolgu kadi heɓi hoore mum hankati heɓi hoore muɗum cuuɗagol ala fulol ala cuuɗogol ala tulol ala deke ko ñalawma mawɗo e l'islam deke o ñalawma janggo ko ñalawma mawɗo e nder l'islam ko ñalawma mawɗo kadi e men enen denta ko ñalawma mawɗo e meɗen enen dental ngal ɗum waɗi ceerno en no tengtina ɗum no feewi ɗum waɗi ceerno en ene tengtina ɗum no feewi kala hen ɓe mbawa arde e madina ɗo kala hen ɓe mbawa arde e madina ɗo newnana yaade nokkuji goɗɗi ene newnana yaade nokkuji goɗɗi taw kadi fof ko dental ngal tawa kadi fof ko dental ngal tijaniyankoɓe tijaniyankoɓe en jaha tiwawon ɓe hen jaha tiwawon ɓe hen jaha mbuur ɓe hen jaha mbuur ɓe hen jaha boyinnaji ɓe hen jaha boyinnaji no fof felo ngo ko ɓe wonno fof belo goko ko woto ɗum noon ciftoren ɗum ɗum noon ciftoren ɗum tintiren ɗon tintiren noon so
torroɗen noon kadi yo toɗoɗen noon kadi yo Allah jaɓan en yo Allah jaɓan en nawru l'islam yo yeeso Allah nawru l'islam yeeso Allah ƴifa keefeeru Allah ƴifa keefeeru Allah adda deejre e leyɗele Allah islam adda deejre e leyɗele e l'islam leyɗele l'islam woni leyɗele julɓe woni leyɗele julɓe Allah hokka ɓe poolgu Allah hokka ɓe poolgu jaaji rasulillahi jaaji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam na ɗum ko eɗen gondi e jaam o gondaaɗo wonaa ɗum ko eɗen gondi e jam fondaaɗo ceerno Ousmane ceerno Ousmane ceerno Abdoullahi mo ceerno Abdoullahi Seydil Hadji Ali mo seydil Hadji Ali radiyallahu taala anhu radiyallahu taala anhu Ousmane hawre e lajal hanki on ceerno Ousmane ene hawri e lajal hanki jamma ko jooni ɗon moftete ko jooni ɗon o moftoyte mamin mawɗo ko so juulii tan jama mawɗo o so juulii tan nden moftete ko nden o moftere ɗon tintiren ɗon ɗum noon tintiren noon en duwaɗima ceerno en duwaniima ceerno en duwaɗima dental ngal en duwaniima dental ngal fof ceerno duwanama ko dental ngal ko ceerno duwanaama ko dental ngal e julɓe ɗe fof duwanaama Allah yurmomo yaafo yo Allah yurmomo yaafo wadda mo e accaaɓe Allah wadda mo e accaaɓe waɗa kon foftorde waɗa on foftorde makko en duttii kadi duwaw en duttii kadi duwaw ɗo ko noon Allah waɗani en nde wonno ko noon Allah waɗani en en ɗuwodirande koye men en ɗuwondiran e koye men duttodire duwaw e koye men ɗoftondiren duwaw e nder koye men goto ɗum kono wawi duwanade gooto men fof ene waawi duwanaade hoore mum hoore mum rutta kadi hoore mum duwaw rutta kadi hoore mum duwaw Allah windu baraji yo Allah windu baraji o sowa o jeenaari sowa jeenaari hokka on ko hokkanno muñitoɓe o julɓe rokka on ko rokkanno muñitooɓe julɓe neɓe juuta on jahaali yahaake e mon neeɓa juuta on jahaali yahaake e mooɗon ko wayni ko wayni kala ɗo heedanno en Allah ɗo heedanno en Allah heedan en ɗo yo Allah heedan en ɗon heedanno ɗen no keedannoɗen mo Allah heedanmo ɗo yo Allahu heedanmo ɗon yaafoomo Allah yaafodoomo e denndaangal maaɓe julɓe yaafoɗomo e denndaangal maaɓe julɓe yaaji rasulillahi e jaaji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waɗi darsu men hannde o kam faɓɓat ɗum waɗi darsu men hannde o faɓɓat inchallah inchallah en nganndaade ɓoccitto ɗum sabu en nganndaade ɓoccittuɗen to haa janngo tan so Allah haa janngo tan so Allah jaɓi inchallahu taala ɗum dokkonndiren duwaw ɗum noon dokkonndiren du'aaw fatiha e salatul fatiha e salatul fatiha لله رب العالمين لا إله إلا أنت يا سيدنا يا الله جمال Allah yurmo yaafo jaaɗo Allah rokka en korka jaɓaka en kala e julɓe yo Allah junnu gurnam ceerno men ha juuta wondude cellal